bandiraaɓe tine tinte ceerno dia gonnoɗo e ɗanngal afrique amérique asie océanie arti e nder leydi sénégal cohluɗa ko ƴeewgal laaɓngal jokkondir e ceerno dia cohluɗa ko laamu jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko nooɓo joom suudu walla ko patron ma jokkondir e ceerno dia jiɗɗa ko kayitaji yaltude leydi walla naatude leydi jokkondir e ceerno dia gonduɗa koye rafi goraago jokkondire jiɗɗa ko udditare jokkondire jiɗɗa ko ɓayre jokkondire tongode makko ko 77 104 33 33 bandiraɓe ceerno dia bandiraɓe jaɓanen ceerno dia ko yaawi e ko yaacci laamu hande oɗo saaha ina sohla jehe toon onon yiɗɓe laamu bandiraɓe jeegol mi addini mon kiɓaru belɗo saabu bey even ari daranade mon e kala ko cohluɗon mbimi so tawi ka dañɗo kew ko fate inde walla kumal e kala ko cohluɗa e ko fate bâche tente saisi sonorisation écran gia directeur mo ganduɗa so ari ma defon mon defu belgu laamgu wadde nodde joni bey even e kala ko fate e photographe caméraman ɗum kadi bey even ma wallanmo saabu bey even addinen ko matériel kesi décoration ji joɗɗi ɗi ganduɗa ala to jeeton ɗum sona to bey even caggal ɗum ɗon noon kamɓe ɓe bey even ko sukaɓe dariɓe tinniɓe wawɓe koɓe mbatta ko saabu daranade mon ha kewuji mon ha feewa no cohlirɗon ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum so Allah jaaɓi wadde ko paɗa toon noddi joni bey even to 77 299 30 99 walla ɗo 76 739 08 09 bey even ari gam daranade e kewuji mon ha no fewiri ha no moƴƴiri ha no yoɗiɗi wadde bey even kamɓe tan ɓuri makko so wona galle o eko mofti banque ko so yawti ɗum haydara biya mo jogonaki mo moftanani mo haydara wona ko noon wi eyyi imam jafoɗa min kam mbiɗa yinno addude hen seeɗa tan pour laɓɓitinde aɗa andi maymunam oɗo kinamo yaara e duuɓi sappo e jeegom wonata e juuɗe hin kala ko menno dañde ko menno liggade o watti ɗum koye jawdi ibbe saabu hay oɗo galle nde mahetende eɓe gandi ibbe nden ala doole limaji kalis makko o menno dañde foof kanko e ibbe dal jawdi mabɓe ko gotu monno feccanoka jawdi makko foof o wallitita ko ibbe yoma oɗo galle eyi ɗum noon mbiɗa yinno tan paama ɗum pour so gandon kam maymuna ko jogui hen ko wona seeɗa ɗoɗa baaje no imam aɗa andi ko Allah wi nenaɗo Allah wi te koye lawol tan powata ɗum min ko ɗon mbawmi hadde
desado duubi temedere e desado lebbi didi fof rendi foti debbo ko debbo tan min woppam aya non ka jom bone do ko debbo mi am leene hande ko jam nodda do kono ay odo ko tampudo do e galle kanko so tay o jeyani fof ne ko buri hen hewde ko kam koy makko fay dum kam badaade me hakkile ma so tay ittuma do gila wuro mon tan ko ardido heda do fodondire e jawdi ila nanda tan hala dondiral ne haale a jooda ka daraki kono ma andu do kam ko biya mo je ko woppa boni heldi faabe onon kam kormo de seeda ni cankiido mawnam jaado kormo de mo seeda imamuri jogi non kongol seeda kadi mo do nyaagi yafu ya parce que min buri famde do en nim faran jobti de kongol kono non mi sifti ma ko ganda handal do so joodin hande woni galle ibulo nawdi ko sakke galle wana tere o do ko babum jeyno so ibu mahido tere o ko babum jeyi amina wadde buri jogi hen par so al wonga tigi bida o tere o babum jeyi mo jogi hen par dal mo jiya chono o kono min na di kon wiya yondu ben no de dirindi ko non fo don de dir so tay on ko li kam hein yo wonde needi yo wonde diine ko ni kam yo daani kono ibe marande ko de fotti ko labbe ne ko na la so wona la hala be min mi jotta ko on not za kam non gondo on duka badar seli badar tampere mawdum ni jam tan ko yele nay koy ayide bar tampande ala ala mawdum eswa do woni galle dibe ibe yeyro woni galle mok a do para kono min gona yewtere ni arat tan pada hamin gasna d'accord yewtere tan kay mbiru ay jere ndar yewtere wadi bismil galeri de dum non de jontan baren ko dini santu nya fara mawdi chomdo joni chikuno be ko gardo duare ko no wi ko yi tawede yotarne minon nako yotarne ko se en famille il faut tawé non salam alaykum madan te madan tam Allah ma sha Allah nya fara ndele to mon ko yotare re ya kon fe bi te me ko jeo fal imi ko ri chata um jom suru ibu mi da ko kono ko si jom suru mi na ran ko jom suru ibu ha o ye ibe wala o do mi ran di ko kan ga ni ada ni ko kan da ro ala ko kan di ko gali an e sa won ko gadu da he ande ka bi yumo bare ses mi bare ses ran o ko ko jawandi re galleji di ala ndi won ibu koddo ga chagal men ga hen mi se ko won ibu wera nene ko kalan mami ko wona ci arona angale ko mi jom suudu ibu jom odo galle dum atika alon nanani kam no no jam jam bari sesa alon sesa jori kay war sesa an kam sonay mo na de ma na kam an bi yum mako won ko gadu da he wala won ko tinda he mi ni men boy di gele ciuka ibu meeda kam wiide no jogi debbo goddo sona be do nido ko dini wi ko mbaɗen ɗum ko haali ko ne mawni tinaati koye noppi oɗo ko maw ko haali ko min noon mi wawrondirde e jawdi wandi wandi ni Aida. Aida.
aydan bi di non jewtan seed ayda gila ngarta ay galle ha hande wala gila ngarta ni galle ha hande ayta bi jewtini ma wona beltido wona ciuftudo a halata ayda a nyamata ayda sa jodi yakita mal galle tan ko da dambi do inde sundu ayda ko woni an ko ni problème ma soni ko min woni ma yida yafade wala min woni ma yafaki ha dum hedde bernde ma awa andarde mi wala awa haldude yam min ko minene ma ayda ko min tan e yuma jidi may baba de totete mami de adene der tekke hay jodade a wawa won ko hejani hakkunde men min ko mi jinnaaduma ko sawde sawtu tan ayda woni ko ngodani ma soni ko min wonna wallahi mi mawni kinaaki wiide ma ya yafami kadi encore une fois soni kadi prison ora mo gonnoda won ko musma ton wala won ko ngurda ton hana won ma traumatisé ayda mbede mi ko mi yuma halde yam ayda o rusulam haydara sa haldane mi e yam min jinnaduma an holma kalsa hande so o jamanu tonnido tonni den do ayda ayyana nanan sona min minne ne mi yani min nanan sona an ko enen di tan yaadu ayda yurmo mi tampi mi lelto jamma bi dan taako ayda ruyam wona haydar ayda gila ngarda do ha hande ko konguli tan jogida e ala wona haydar ayda yurmumi ayda sabi al hande mo wadam ni ayda mi tampi ko njidda mi wada mbele ngarta no banu dani ay do yam halde yam ko gongani a wona no kewdo hala ko en ayda de yewti denno yam a gena no ligewi ma taw akam hakku ligal mbede joodi jewden ayda sa ayi joni ha wadi kam ignore e der galle ayda haldata yam ayda mi jibinaali mi ala hay goto ay mine bamma mamma gay ko ni Allah wadi ko an jogi mi an woni furno wonde ko da an furno mi haldude ayda ayda yurmaaki mi ayda an kalda mi so one for today ko ni min ko ni fofta so won nyallinde mballini mi wondi mi wati mi nyallina ni mi wallina hada jaban haldude yam mi lami ajaban wadu no mbaro de mi lami mo walo Allah ko mo djum mi yani balo baro mi han mi jodi yotan mi munya ma Allah sa situation aide ko de sinoko sagam ede mbayana banda hanke hecciange dum woni ko bure men eni dir fof so one for two koni min koni fof ta so one nyallinde mballini mi wondi mi wati mi nyallina ni mi wallina bim kabiyam temiri ande ne a wana neddo bondo kono ay ko badda do ko ko hunde hulbinide ay do ada wawi fiyede do ha maya ada wawi ni sokede hen police an ko jaran ma dum do ha neddo ne ha sanki ngara ada sosono dum biya ko ko jom galle ma nen ay min ko mawdo kelifan wana cuklo
a fami galleji ni kiwi do birtim fu ngarmi haado ko kalami ko mo chandu o ko jom gallam so wonana jom gallam mi natta galle ala guddu an kama gajoto wala ko gongay ma senegal sa wido kaari ko jom gallam ka barter wala o ko jom gallam nene bibi sa tay a gajoto wala ko gongay ma gongam ngonmi arga mirandi won job dom ya ar mbada dum do kono arandi ko jinni ngara jewten bismillah jinni ko kalna ham no foti jobada min mi way rutude mako jobada ko hami fawon ma hen sabu ko damini mi do ko somi hebi dum mi way rutude mako jobda ko hami dublan ma dum halnam no foti jobada han kay neena mi fami halama ay tay ko weldi ngurdam min mbere way wadde onon be joodi do fami bur mon weldi ngurdam jawdi addani kam do addi kam do ko hakke tege do hakke wonki jokke wonki ko dum addi kam do neene wala nani ko kala mami ko o ko jom gallam gasi ko dum addi kam do de wona jawdi han ko kalta do ko ne mawni de anani mari ko bi mami ko ada way sokede hen police so mi dacciti may be do kede be bayi fiide ma do ha bafa ar kalden buri kalden do e sutura kalden do e sutura halnam no foti njobano da mi ruttuma ko njobano da ko mi fawtan ma hen ko foti non ngara njaha ngona e jam min ngona e jam ko dum buri ko kalan mami ko dirata hay seeda o ko jom gallam simi warama ko jom gallam simi sokama ko jom gallam simi wuri ko jom gallam simi may ko jom gallam gasi ala goddum an ko hol woni sa beda hala an nene beda hesuma arwi simi hebi min jawdi addani mi do mi halni mu dum won ha go wona didi jawdi addani mi do o ko jom gallam nene ko kalam mam ko firtuta ko min firto e so kalmi ko firtuta kam min na jato wala na do kayno way na jata o maya an ka ti do hore de arani ko jinmi non andinde mi dana masal tan ada beedo ngabut ay min min burma hewde bone labi sappo jeedidi tawata ka min mbaden no biimaami ni fala kalam a wawa dum min noddo suka worbe bebe unma do ha digga jalta gallo ana ko kala mam ko de sipiro adnani adani kam do wana stade ibou mar djoub ana haydara do ko galle gor kam ko njeemi ko addimi do te mami jodo mi haldum a fami neena min mi habatay ma ka mawdo kumi cuklel mokima teddungal anoddi kam mi arimi dadim ko woni probleme tay ko mbarte hande mi walo e lakar e so do ko galle gor kam jona arta han badden maslaha allah ay ko badden maslaha kay joni min ibrahima non mine bamma ko njidi may baba ko mi gorgol makko joni ko kaloy sa toko halna min ta e joni ay ko njidni ngara gonden sese an wona ka nena ma noddi kam do bi jabanin njehen ha jo gor fo gite puttan noppi joban anani hala imoy hunduko natay wonki walle natay nofru sene jabo sono salo ko kalmi ko hidum godi do ko galle gor kam kanko gor kam wonno njehen der sen jodim jamono yewtona ala cede kala halan demi tan min jinnaado wallahi mi rewaye halan demma comme jam nyal do na am e si wondi ko il faut mi nata der njodden ala ko non biida fadde jehen mugan ko ko ngolo jabu yol tan ala cede nena Yende hayo yende yende hayo yende yende hayo yende milagro ta ko jama musera ta mi do yende hayo yende mi euni gidero milagro ta ko jama musera ta mi do ko defu musiyara ah Iris, Mondula. Comment ça va? C'est le Haider Moussa. Mieux là? C'est le. Hakuna kari de mijdu. Ina kari sedam ala fa dem ndew dañ. Ginnam belam
ha metter ay ñu fof te minim sit do ngam do kam nim siddu fof ko hiwa ko namen ko e bangal metter to sena ko do bidde gorko ala xam wadani me adu te afere no mus kam no feewi te bare hirse hen ba nim siddum no feewi kayen meson te hande sinu ko satam wo rut fi er mbam mo hakuna me war no wano ni dimbe dang hakuna me won to sey nab ton no mi man da ko setam madda ko gada juldo juldo so juumi jaban ko juumdo mi jabini ma ka juumno e ko gada suka suka ko nan ma badda badda ko kon non kam jabanta ma mi ni ragilam ko bi da hakuna ma e kalidu ko parce que calibre wondo o dañi am jam ko pot dress yon sa wi ara ya hala fiondo hakki mon ah min de pour halde gongo tan waama hen walude parce ngonda do wadi heure ko gongo wadi reconnaître heure ma ko nakal sayid wi de ara ya ada bon hakkuna mo hoy mo yindir actuellement a bon nakadi wala pettube ngurna mo ko kadi dum min mi jabata dum mi andi calibre kom ko no jabata dum dum kon sa jabi barati fi erreur ma ew kono kam pour wiide ara yahan nat hakuna mo hoy moji jamdo mum kam jabandu mi andi kam kalidu aussi jabata dum seyna a hol nan ma autorisation ma ak a woné bernde kalil wal ay nafa gaga ma nguna gina to ha do waaw wandi enji ha ngoni do ngara mi adiram nafa gaga ma waaw wandi ne kalan ma mi ko haaju ma la hem nan nak autorisation ma hakuna me kalil hande ma won han ma won jangata ala go la waaw hen ya kam ko jam jam mako ni hono hor minor an bama senap est ce que mi jog dat ido har laaj jorala njoddami jodo bar halama halam viam meda wad wona hajmam namna kimni avima mi sohlan kan halan kam avi wad ko do kam imrom mi jabata dum te benen kal bi jabata dum te min ni ko way wonde fuma halde kalidu ko ko jabata dum kon nafi kon da para mi ala arab bon hakku mo koy mo yidi hakku na me kalidu ala hamba wada hen ko hayn ko wonno wona handi duma famde ridum ya lijute ko ma ko ngatcha ko yam ko haaju pour yaade mbé dardata wala mbé haala kacci ko jom gallam hal pular wer ko harlo jojo hande mi harlat haajo te ko timi harli haajo mon gondu kaami ko ko min desindiri duubi jenay ala duubi jenay ka wana balde jenay ona min dandi biddo gorko goto ko heddi ko non ko wonki jokke wonki mi da jogonaade biyam hakke ko dum tan addimi do imam kanko yo dartin ko halata ko o war sabi yalla mbellelele wejje wejje tan gila ngarda min tampe ma one marde toi mais toi tu es qui an min tampi an ko woni so Allah so ibuy no yinma ade hormi bi ma o mbida ibu be resbe tengi dumen ko ha timmi nanni dumen galle mo jew mako nani min woni lembel mako beydari mako beydi jam arani fusi gallo an non imam kalden gongo wona mbida chaaka naddani mo do njaafada kam ami kormi mamon imam amin jone mano sernabe ne kewi do e gurungo imu muji ne kewi do kono ko amin cubi min gaddi sabu holara menema an hale o ibu bi yidibe resi hurtuni wonirabe rewbe ibu no gandi min sehilabe ibu worbe no gandi min esirabe amen no gandi min o hono ummorto joni joni tan e ladde do ha richard tol tigga bagage mum won day sax mum tan foutenekul ara gadda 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 tan kay kokel mum cioc cioc tan yidi fusde gallame de lamtoro ma dilli ko ni kay jimi ay min non gadda gadda be dem tek mbod huccite ma mbod djian tan jewami way ka bandi minen burma wondi wuyuji fasses go ma min gandini horema wonande ndesngirda de ibu tawi ada yidi ibu ada yidi biye ko den kolliran da horema mais woppude ha ibu wonto jie hande yimbe no kucce ronondirde no kucce janay sono gonde porlimu je metti aduna ka ja misor ma ngay jay tar ngene assalamu alaykum man jabor ibula ful ka ci bo war ngi ko jinni ko fide sa afami demgal nyamata demgal bandu taw bendani
ka ciemedo ko mi ciemedo a wara gudele wudere imam hay makko yo arit dinmi ko denko da les mi denko ta ko ka an otte ka subhanallah ndo ke nedi an yaltata ndo ke nedi a fuddini hore ma hey ko on ko dum woni imam il faut halde dimi halde ciemedo on ngandi ko jinni hunde ne non de jibi ma min duko addani kam do ciormam ciortumam addani kam do min ko shari addimi do don non so ne haale so goddum jindi hen madum witte yewi holto gongo o hoyedi bare yari ni nyalo ma hande kam yimi daral do don kam haati wonde hande anani kodo haliko madum witte yewe so tawi ko dum gonga anan min ko an koli men ko an won sel hande ko an won do wittudum jurno da yewa ko bolata hen e ko bolata hen kalna kam onani be ale sabu bit pom dum do rek wala no tan yaani to no dum non haddo ah iyam Allah jaarama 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 vraiment mi weltimi imam Allah jaarama jaarama dum tan holliri darnugal ma sabu isi ko kala ko min beɗe yaadi hen beɗe yaadi hen o debbo ari en ganda ko addi dum biira il faut que dum wadde reporter mi yaadi hen rabbi be non hoto teftobe mabbe nduk mabbe kalma mbat ko woni fof kono kam an ko sharia wi ko wad dum tan vraiment min ko an jaadum ko gongo ko gongo kon min nendi a holliti an nen ci hilagal ne wuti tigi neddo wura gonda e mum ha fina imodo oppo do besnu mum toppuda besnugo a holliri ka sehin min non ko banmi ko ko sharia tan dew sabu a wawa nyawde ha boy mbi neddo goddo ara adde sukabe wiye oɗo ko joom suudu wonno fina ñawana mbiɗa aa wona noon somi waɗi ɗum mi waɗi ko welimi somi waɗi ɗum mi rewiɗo nafsam o janggo e jaam a Allah koko ñawatami jimno ko an sa ummimo ɗo jaada e debbo o jaada e ɓesnu tawa ɓesnu makko toon ganda famille o namɗoɗa hellifaɓe wonɓe toonɓe ha daña haqqiqi o tigi rigi tigi rigi gane ganda no lelori gara tawa kam galle kalna kam ko ɓuuri yawde e yaccade min mami daroye ɗum hen saabu so waɗani ɗum woppi lawol inchallah imam mam waɗ ɗum inchallah mam waɗ ko mbiɗa jarama jarama problème min jidi ko ɓuri raɓɓidde haala ko njuut kay ndabba min jidi ko luɓoranen galle o ɗo galle de somi yaltiɗo hande somi maayi ɗum yaltani ɗin hoore mani o yalta kon dañɗon ko tan dañmi ɗoo jinmi ko ɗo minne mo hare kamen calanɗo hare kamen calanɗo ay haala ka ko onon jonni ɗum hare kamen calanɗo haala ka ko onon jiɗi jonnu ɗum ana jotta ko ha ɗoɗo heure mbiɗa haala aɗa wiya mi dañi ɓiɗɗo ma an tinno ƴeew ayi maayde so foti gurɗo fo wona dimu tawi hande ken fot kom fotdo ma nena ko hande mayana men nena ko hayo tan yuni min ummo ummo yes hay hayo tan yuni min yes yew so tay ka jiddo mayit mawe ya bowal ay dum do fomi halni no gorgo la wi wona hala ma anne do wona hala ma ni fomi problem rokku min ko woni bono jin ma andi kay a so min tan yima mi ko woni bono ko bono jin ma andu de ko woni o yalta de mi wono mi yalta ni kay mani mi yalta ni ono dum do woni teji koma assalamu alaikum pa do ta ko don dendi hala ka abdi mi yalta dum do o yalta bi mane yew ko mi yalta ni ka chemedo ko mi chemedo ayan wat ko wala ta nanoro ko mi kuldo wala ayan ta hula ta hula yalta to e ko pe mo tan ko pe anar ga dare jam jam dare jam jam bi mane dare jam jam bare ses min mo wana ambali saka mer ofte do kon dañ non kon dañni param debbo param debbo ko ngarata ra ha koy worbe janam ono ono bade mo amma bade mo sesta bade sesta worbe janam bade mo sesta o mi koy gal o ala gam gomo
Yeah, that's